puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi min tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo nelaɗo e mena jettiɗo nelal muma haydara mankani en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men goni ena wotete o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique dendagal ɓiɓɓe fulɓe to goni kala jambal ɗon rendoji fulɓe so buuɗal yurmede feeri feeñe windere moni kala naftoro ɓatake men mawbare nogase jeegom korsa hitande ujunnaji ɗe 17 ɓatake ko fate jinnaɓe ɓatake ko fate ɓesguji ɓen jinnaɓe nde tawno wonko teskiɗen e koye men oɗo saaha mo gonɗen ko kewɗen wiide e kala saaha les parents sont démissionnés dans leur poste jinnaɓe ɗacciti golle mumen postoji ɗi Allah rokkunoɓe yoɓe gollo annabi men mo jami kise goni wi en geno tagui en dewele gorel e nder qur'anil karim mo saktani en moƴƴinen gonka men ne hen ɓesguji men jurmodiren ballodiren yurmede Allah yetto en musidɓe tedduɓe dewgal ne weeli resde ne weeli yidde ne weeli yiɗede ne weeli dañde ɓiɗɗo fo e welde kadi elle ma wi nehede ɓiɗɗo ha feewa ɓuuri welde so tawi en mbi hande jinnaɓe ɗacci golle mumen golle jinnaɓe ko nehede kono hande sukaɓe gonti kanŋeji sukaɓe gonti leece taw ganduɗa ko leece reposé coodaɗe ujunnaje waɗa e suudu e kala subaka leeso ngone fompe ene werte ha ɗaata hay ñorɓel wonata heena jiya darab ñoote lebbi wuppe ha laaɓa bule waɗe ngo leeso hay neɗɗo goto suusa lelade heena suusa fawde hen koyngal muma ñallata ko yeeɓede walata ko yeeɓede kala garɗo e galle he nawa ɗum ha nder suudu maɗa aɗa holla ɗum aɗa jogui leeso yongo hande sukaɓe mbatidani henna sukaɓe hande gonti leece gonti kanŋe nana mbaɗa e nder malatuji ne coka nana mbaɗa e cuuɗi terasuji no kam leece ne bertane moome hay goto suusa haalde iya ha ɓooya noona watta mernude noppi ene gatma ene fettuma gona e woyde a wawa accude ko ɓiye taw kadi ko an gollirno jungo maɗa nde tawno hay fittanduma e hoore mum sa bewni ɗum ma halke haalaka fittandu neɗɗo goɗɗo mo ganduɗa biyaɗo wotto bew nde tawno bewre addata ko ɗayre bewre addata ko kaaɗi bewre addata ko bonnedagal bewre ruttinta nden bewre koye bewre yaltude on galle ha wonta halkare heddo sunare moni kala ne doga e dowuji kame ayeji kame goɗɗuma taw noon ala ko an tigui waɗiri ɗum jungo maɗa musidɓe tedduɓe Allah subhanahu wa ta'ala jangini en deftere mum qur'anil karim te suratu luqman ko neɗɗo moƴƴo mo Allah sifi e qur'anil karim ko gorko enen noon kewɗen wiide needi ɓiɗɗo ko debbo kono ala fulɓe mbi ko juuɗe ɗiɗi cooɗodirta nde laaɓa an nene mballa baba neha an baba mballa nene neha nde tawno needi ko yimɓe ɓe ɗiɗo kala hen mo Allah rokki ɓernde tinde
wawde nehde yo goɗɗo tinno yolbina jungo mum woto laardu baaba yiɗa ɓiye ngam ka nawliraɗo woni koye nehde ɓiye woto laardu debbo o yiɗama mataw woni koye tampinde ɓiye ngam hakkude mon ene waɗi kerej Allah kala hen mo Allah rokki wawde nehde yo goɗɗo yolbin jungo kala hen tiɗɗo e ɓiɗɗo yo goɗɗo tinno rungto ɓiɗɗo beele ɓiɗɗo feewa nde tawno ɓiɗɗo so feewi nafata ko hoore mum ko nafi on ko kala mawo nafa hoore makko taw haade makko nafde on so tawi o boni o bonna galle mon o bonna wuuro mon o tefa pelle pelle bambiji omo yana yimɓe omo wara ɗumen taw ko an saabi ɗum waɗi noon jibinde pop e wonde laawol musidɓe tedduɓe nehedi ɓuuri wonde laawol sa andi a acciti golle ma a jibinat a nehata nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi enen pop ken aynaɓe pop debbo e gorko fof gaynako an gorko ka gaynako joom suudu ma haala kon ɓesgu gona kadi aynaɓe ɓesgu ngu ay gayna debbo gayna sukaɓe ɓe ndenaɓe gila ɓe boyde gila ɓe mbewde gila ɓe halkade gila ɓe halkude man gila ɓe bonnani leydi ndi nde tawno Allah wi ko ndene leydam woto bonne leydam bonnata leydi noon keneeli yooro nangue ala bonnata leydi ko neɗɗo soppata leɗɗe ay asman ronka adude diƴƴe ko neɗɗo bonnata leydi bona ko neɗɗo tan wawi bonnude hunde bona kono goɗɗum bonnata hunde saabu holɗum Allah subhanahu wa taala wi so tawi musiba heeɓi on hakkude jeeri e waalo kono mbaɗi tawno Allah gila tagui leydi mum ne werti ne deeƴi ne feewi ɗum noon musidɓe tedduɓe needi yonani tan e ñamminde ñantude hande noon cikkaten woni nehede ko ɓurde welde gallam ne weeli mboɗo mahi ha yooɗi mboɗo ñammina mboɗo yarna tan elle mi wawi nehede yomi jibina ha yawa ala musidɓe tedduɓe jibinde fawi koye nehede hay soko ɓinguel gotel jibinɗa sa nehiguel a moƴƴini gonka maguel ɓuur ujunere neɗɗo jibinɗo ko nehaka waɗaka barke yo Allah dandune ɗen gueɗe ɗum waɗi mbiɗen les parents sont démissionnés à leur poste jinnaɓe ɓe mbaɗi démissionné ɓe ɗacci ha laaɓi hay gor nehata holko saabi mbiɗen noon hande o eɗen jogui seeɗan faaguji kewɗi ganduɗa baba nana e galle ɓiyum gorko walla ɓiyum debbo fina subaka tikkana bammum an yummo aɗa andi ko tikkanɗo bammakko tene kadi o harmina ñamde hirande bammakko an yummo aɗa mofa mburu aɗa mofa ñamde aɗa mofa haalisaji aɗa tawyama suudu makko kanko suko aɗa rokkamo toon yo ñam gonda koye walliddemo yo tikkan bammakko an kam so tawi ko an nehanno boni teni janggo woynuma ñande kala ɓerde ma nde ne suma ande hooña ande huɓɓa aɗa doga e sernaɓe aɗa doga partout beele ɓiɗɗo ne feewa o wonta feewa haadune firto saabu holɗum a bewni ɓerde nde a jangguinimo hay so haaɓe bammakko an aɗa ɗon musidɓe tedduɓe ɓiɗɗo biyaɗo kan woni balil tinis jinnaɗo ko mir jinnaɗo ko ɓalal an ɓiɗɗo noon ka baliyel buntu sa fiye ɓalal artata koye ma ɗum noon yaruddul mar'u bima ya'tabir sa jaggi tan baliyel ngel a fiye ɓalal arta e maɗa ay ɗum noon so jam piiɗa jam arta so bone piiɗa bone arta mi rokken ɗo yeru philosophie en mawɓe feerɓe feertuɓe sifotoɓe windere ɓe mbi ay chinois la Chine wonno chinois ji ko joomen haqqillaji worɓe mbaɗama e weeyo rewɓe mbaɗama e leydi tukoɓe gari tentini konngol ngol ɓe mbi baaba ko asman nene ko leydi enenne kadi baaba ko nani ko ndiyam nene ko loonde non mbiɗen musidɓe tedduɓe needi woni hippode
hisna ko woni nder ko moƴƴina yonna ŋarɗina musidɓe tedduɓe hollo ɗum wayi koni sifori baaba ko asaman nene ko leydi e kala saha baaba o yaltina diƴƴe faade nene o ay kanko baaba o roosa nene o an oɗo gorko no gondirta joom suudu maɗa ay o sowo asaman ne jippinat diƴƴe mum ko baaba yarna ɓiɓɓe mum ay hade makko yarnude ɓiɓɓe ɓe taw o rokkata ko nene so nene rokkama ay leydi ndi so tawi ndiyam jippima hen jiya leydi ndi ƴuufa ay ndi sowo leydi ndi sowo ndi ƴuufa ganda ɗo wonko jogori fudde ɗo saabu pop ƴuufat ɓooyata kuɗoli ɗi puufa ay walla leydi ndi ɓesni andina jibina ene ruɓa baaba ne rutta raddude ene adda woto ɓiɓɓe ɓe kalkade omo adda woto ɓiɓɓe kalkade nene o ene neha ɓiɓɓe ɓe ha mawna ay ni ɓe jokkirta ha ko wonata gawri ko wona gawri ñaame ɓiɓɓe mum ñaama ko wonata huuɗo ko wona huuɗo ay daabeje ɓen ɓiɓɓe ñaama ko wonata leɗɗe wona ladde ko wona ladde kulle daña suurade hen ɗum woni noon asman ko baaba nene ko leydi enenne janggen ɗo ay ɓeni ha ɓiɓɓe maɓe ha feewa an ɓi adama Allah tagui o nde tawno Allah wima so tawi bone heeɓi hakkude jeeri e waalo ko an waɗi gara gadda jambere maɗa coppa ladde nde ha kulle goram ay ɗe baaba e nene jinno moftiri ɗo ay pusaɗe mbaraɗe pusaɓe didda colli ɗi didda pooli ɗi didda poñƴi ɗi ay hankkadi ni bonna ladde nde wona a wuurani a nemaki ten a bonni ko wonno ɗo ko teɗe ko bonnuɗa ɗo ko ndiyam wonta jippa sabu baabo a bonni guura makko nene o a bonni guura mum ay leydi ndi yoora asaman o ngabbita ngulekki waɗa ay bone waɗa caroɗen bakkoɗen cawli men dogen ɗannoɗen ɗum noon musidɓe tedduɓe hay goto yiiɗa ɓesgu mum fuse ɓayde noona nene e baaba Allah waɗiriɓe ko yoɓe ɓesnu so Allah rokkiɓe ɓesgu holko yonnata ɓesgu ngu yonnata ɓesgu ngu ko neheede kala ɓiɗɗo no wayi ko jinnaɓe nde tawno ɓakke mahete ko gila ko kecce sa acci ha ɓakkere yoori a wiyan wattu ɗum e lawol tan bonat en gare aduna hande aduna ñootodiral aduna juljultodiral hay sokoye nder suudu maɗa gonɗa ɓayde ka jiyowo ko woni ɓoggi karalleje aɗa winda aɗa janga aɗa wawi nadde hen aɗa wawi wonde suudu maɗa tawa aɗa yewtide e million neɗɗo par ñalawma ɓe jangguinma jikkuji ɓe jangguinma gonka ɓe jangguinma ko fewani nde jaltuɗa kala taw koko boni mbatta ɗenne kadi ene foti yurnede suka ara tan jamwale mon no urup naati suudu mum yalta tan kone yahata jangoyde walla goɗɗum en ganda ko waɗata toon ene jogui téléphone mum ne jogui ordinateur uji mum ne jogui pop ne jogui internet ha timmi eɗen gandi hande won région goto nanay internet ene wiye homosexualité woni gorkati en walla debati gorkati en sa woppaɗinade site uji joni ɓe mbattuma koye mabɓe nde tawno koɓe joomen ngaluji ɓe puntuma ha mbatta notade dente mabɓe tawaɗo ɓe koɗi ɗo ne yooɗi koɓe ñamata ko ne weeli koɓe jogui auto ji ko gasata teni koɓe kanŋe ɓolo ɓe nannuma hen ha gontaɓe kamɓe ɓeɗo hen ɗum waɗi hande sa ƴeewi Afrique sukaɓe men enen ko ɓuuri en hewde hande yo Allah faabo oɗon gandi ko kalten ko sukaɓe rewɓene eɗen gandi puɗɗima yidde aduna puɗɗima yidde yontede mo jiiɗa hen kala yiiɗi ko ñantade yiiɗi ko lallitade yiiɗi ko labde yiiɗi ko uurde hay so tawi ala gorko ɗum noon musidɓe tedduɓe tawa kadi jomum ene yebbindi naata koye réseau sociaux ene jokkodire an jinnaɗo aɗa merni guite e kala saaha omo wallinma e barme galle o omo wallinma e facture courant o omo wallinma e facture ndiyam o tan aɗa duwanomo tawa anda ɗo ƴogarɗo ɗum waɗi noon hande mbimi jinnaɓe mbaɗi démissionné poste uji mumen saabu sen kaali ɗum hande mi rokkeɗo henna yeru goto musidɓe tedduɓe e gure men tan hande jiya ɓiye
waaloya nder wuro o arta omo ɓorni pantalon mo yarano, warta mo ɓorni wutte mo yarano, warta mo ɓorni paɗe ɗe o yarano. ay jiya mo ɓorni paɗe kese, omo ɓorni tuuba kesa, omo ɓorni wutte keso, omo jogii montor keso, omo jogii téléphone keso, teno walani e galle he, walla ni o waale galle o yehi nder wuro warti omo ɓorni ko hesɗi gala, walla warta omo jogii mbuus to ne waɗi paɗe kese, ne waɗi comci kesi, ne waɗi fof, o yaha o looto o ɓorno wara galle ɗo laalamo, kono a wiyatamo holto dañƴa ɗum musidɗo tedduɗo. te aɗa andi o janngani jangde nde o rokkamo ɗum, aywa ala meccal ngal ene rokkamo ɗum, namdoɗamo holto dañi ɗum. ay ɗum waɗi noon hande o ɗum waɗi mbimi jinnaɓe mbaɗi démissionné poste uji mumen. wona ɓiɗɗo gorko wona ɓiɗɗo debbo hay goto hande dañata cuɗari, dañata ñantugal ha mbiyen ɗum holto itti enen jinnaɓe. ɗum ko zéro ɗo men ɗo hankkadi ni. tene hande so tawi a limi sukaɓe kala temedere hen capanɗe jeegomo ɓuuri wawde yeyde ko huuɗo haɗako ko ndaare no wayi. on meeɗa larde jayneli leyɗele afrique kala ha e leyɗele monde entier o taw wonnanani wiyama ñande kala neɗɗo jaggama ene yeeye dorog teno koɓe fedde koɓe groupe. te eɗen gandi dorog e yamba woni hasis koɗo huuɗo bonko, saɗa simmo ɗum a hersata ɓernde ma nde yorat, a wonta dañ ɓernde heccere. sa dugde yumma aɗa wawi warde ɗum. ɗum woni ko rantone kala saaha ɓiɗɗo wari yummum, wardani yummum tan ngam wondude e haqqille mum, wasani simmade haydara ala. wardi yummum koko simmi hana tijide yummum, wari yummum ɗo wari yummum ɗo kadi wayi tan kono gertogal warini yaha bolol muɗum, ma yaha simmi o yalta e hoore mum anda wari ko yummum, c'est trop tard. nanone kala saaha ɓiɗɗo wari bammum, saɓe jogui ko gawuji, ɓe jogui ko pelle pelle, ɓe jeeyata ko simmi bonɗo, teno jeeyo simmi o kadi simmoto, ɓe yeyata ɓe cimmoto, kamɓe kala ko guutu woni hakkude mabɓe. ɓe ganda noon bamma ne jogui seeɗa, ɓe gara ɓe liiƴum ɓe mbara ɗum taw ko an addaniɓe ngal ɗon demal, ɓe mbara bamma ɓe nawa jawdi mum taw ko an woni dursini. holko saabi kalen ɗum? musidɓe tedduɓe, won ɓiɗɗo gorko goto ko cimmotoɗo, kono kadi gande ko bewnanoɗo, ko kanko jeeyi sababu ha fedde makko bandiji ɗi gara e galle mabɓe jamma, mbari bammakko, nawi koppot for bammakko, teno mandi. ɗum noon musidɓe tedduɓe, goppen wiide en ɗacciti golle men, en ɗacciti golle men. saabu so wi en ɗacciti golle men, en gonti yiɗɓe jawdi aduna mo jiiɗa kala ko jawdi ƴeewata. a yalti gendi baba ɗannima, a ɗacci debbo ne sowi lebbi ɗiɗi lebbi tati, a yeehi ko reedu, a anda caɗele reedu ndu hay batte, kanko tan tini caɗele reedu ndu, omo wuuri e oɗo galle mawɗo, moni kala no jibini ɓiyum ene ronki nehde, ene ronki jangguinde, kankone o woni reedu omo sippiri hen ko suka debbo tokoso hawo jibina. so jibini mamiraɓe e yimiraɓe galle ɓe ballatomo tan ko lodde ɓinguel ngel e jogade ɓinguel ngel ɗo ngel woni cigguelel ɗo. so ngel fuɗɗi mawnude seeɗa ngel wayi no sukaɓe wuuro mbayni o wawa hadde ngel, walla no sukaɓe galle mbayni o wawa hadde ngel. ɗum waɗi muulo ko goto, hande muulo ko goto. ndaare no wayni an mawniraɗo susa haalde, sa haali jomum siptoma weddoma junggo, sa yiyata faye mum ene jogui gros bras, gros bras woni hen kadi nana ƴufni doole e juuɗe mum e yaltina becce mum holluma, wima becce poti rento, teni ko noon fole mum, sa renaki waɗayma kaani. ɗum noon musidɓe tedduɓe, haade men yettoyade toon alay saago duttoɗen e nehdi. ganden jamanu nanɗo ar, goto kala so renaki ma ɓiyum war ɗum. ɗum mi haali ɗum ɗo henna tene laatima ɓooyani tan eɗen gandi won ɓiɗɗo taƴi nofuru bamum. ɗum noon taƴƴo nofuru bamum kam ronkata warde bamum, saabu ɗo taƴi nofuru ɗo so e ɗemgal fino taƴat. ɗum noon kala mo yiiɗa nofuru mum taƴe, walla fini subaka taw koyngal mum ne taƴe, taw ko ɓiyum taƴi koyngal mum, tinnoɗen duttoɗen e nehdi musidɓe tedduɓe. saabu allah subhanahu wa taala serani haalanden e deftere mum teddude wiyande qur'anil karim, sukaɓe moɗon e jawɗele moɗon ko fitina bonɗo wonande on,
ko musiba wonande on nde tawno ɓiye so memama tan a futtat a fayat dow a mettinat taw jomum yiɗi ko nehede ɓiye onon rewɓe wonɓe galleji ɓe mboɗo wasi on tinnoɗe guitte kamdam gonɗam hakkude moon guitte kiram gonɗam hakkude moon guitte suuɗo gonɗo hakkude moon ndende ndendine sembeji moon mballon worɓe moon e dow mbaadi nehede ɓiɓɓe moon gande worɓe ɓe ko duusoɓe on tan ene joguiɗoɓe kaɗata soɓe jettima noon koɓe maayoɓe ono noon kon jokkoɓe ko onon jokkitta ɓesguji ɗi son jiiɗa janggo woyde ha juuɗe mon ɗe keewa oɗo doga e sernaɓe oɗo doga partout mballodire onon kala ne hon ɓesguji ɗi musidɓe tedduɓe tinnoɗe ne he ɓesguji ɗi ko jiiɗen hande ko fewani jinnaɓe nan muɓɓi guite ene ñammine ko ganda ene ɓorne ko ganda goto kala ɓiyam ko yo tan jawdi tan yo ɓay tan yo tine tan yo heptine tan hay so tawi ko bonɗo needi hay so tawi ko barowo hay so tawi ko gujjo hay so tawi ko penowo musidɓe tedduɓe nde tawno saɗa jogui sukaɓe janggu sukaɓe holko saabi mbiɗen janggu sukaɓe so sukaɓe ne galle ƴeew hen gotel kalde hande bamum arti walla yummum arti heddo ɓattone fena wonko kewi ɗo ɗum watti o memi ɗum ay ngel wonata ko penowel hanmo ɗum ittu ɗum ha laaɓa sukaɓe sa jibiniɓe jangguɓe kala hen suka ɓurɗo wawde haalde hunde waɗore caggal goto e jinnaɓe so artine haalta walla yahe nder wuro artane haalta ay on ko penowo on wawi hay jiiɓoyde windere nde ene jogui woni yumiraɓe kadi jiiɗi ko ɓen sukaɓe somi yalti galle mi yeehi jeere walla mi yeehi ƴoogol walla mi yeehi wuuro kaari en so tawi mi arti haalnam kala ko kewi caggalam ayi jangguina accugol ngel fenade ngel mawniday nden fenade ngel wonta dendinowel ngel wonta penowel taw ko han jeeyi sababu o wona bonnimo e ndiɗon needi musidɓe tedduɓe needi bonnetake allah subhanahu wa taala yidiri annabi men sallallah alayhi wa sallam ko needi annabi sallah sallam wasori e dendagal windere nde kala ko allah tagui kam moƴƴini needam nde tawno needi ko ɗum woni kala musidɓe tedduɓe kala needi ala moƴƴani ndaare fettiyanke balgana ɓurnoɗo teskede holko saabi o yani law wona wawdemo bal ha joni ko ngakkudemo needi ɗum noon musidɓe tedduɓe kala neɗɗo kene waɗa yo wadde needi yo wondi needi dañen jaam dañen jaam dumo e pittali meɗen so buuɗalirmede feeri feeñe windere moni kala naftoro ɓatake men hande faano koye needi musidɗo mon guiɗo mon sehil mon sar abdoullahi sar kettuki malaki jaam yo jaam Allah ñalla nena